an tiguda kumbo yehi kumbo heyehi o yahani on way fedda dabba ma ƴeew noppi muɗum yaƴƴento mon ɗon ala ko ronki wadde yaƴƴento mon ɗon ƴewnamo manene o ko il faut mi fiyamo o somi fiyanimo yomi tuffanimi yelo o mi fiyamo mi anda mi yettaka gueyi o il faut mi fiyamo o somi fiyande mi wertuka ko wayi on wasi fi ɗum wayi wire on min ila garmi ɗo ko jam tan gaɗɗum ɗo kadi ko wona ɗum ko min ko jam tan jiɗmi te somi noddama e jam tan ko ɗum no toon ngam min mi anda so wona min mi rewi hidde jam ha mbiyam ɗum kulɗo wona hulde rewi ko yidde jam tan faami wala mo wala fo wala mo jaramba dem halani wallahi ko en banda so wi dewgal gongal tan hakkilo mi hakkilo wallahi nyamani yarani oɗo galle de wayi non a yana jino wayno ko babam nan addi ɗo oɗo kumba jamma penda nyalowma jokkondire koye hammadi en aɗa andi kay hammadi kay hammadi wona debbo ndire hammadi